Jibi, Jibi, o, wona yii duuso? Ah, waɗi. A yii de? Ah. Eyi. Waɗi. Saalo noon ɗo, ɗo, ko pour an. Ɗo, eyi, cuuɗi ɗiɗi ngonɗi. Ah. Eyi, cuuɗi ɗiɗi. Oyo to, min e Bidde. Ah. Eyi, ɗo, an. Ɗo mbalta. Waɗi. Eyi, ɗo. Ah. Ko ɗo. Waɗi. Aɗa anndi kanko, Binta, joom suudu am, kaw makko. Kaw makko, jeyi galle o nana Burkina. Ah. Eyi. Waɗi de. Eyi. Ah, waɗi, waɗi. To fawi junngo makko kanko Binta. Ah, ah, de. Ah. Eyi. Eyi. Wallay. Waɗi. Wallay. Ah, waɗi. Eyi, kaw, alaa kaw kewɗo kaake. Ah. Kewɗo kaake. Eyi, waɗi, waɗi, waɗi. Alaa teddungal, teddungal no yoɓete. Eyi, an iji waɗande mi teddungal suudu to. Ah. Eyi, wallay. Waɗi. Ah. Waɗi, papa, papa, waɗi. Ah, aɗa yomnoyo. Ah, to ñaama taw. Ah, kon da. Ah. Eyi, so Allah jaɓi. Waɗi, waɗi. Ya, ah, mbiɗo mofti. Ah, de. Alaa, mami ƴeew. Waɗi, papa, so Allah jaɓi, mami ƴeew. Waɗi, de. Eyi. Donc, ina konda. Ka, an hakkille ma fof nana kondaade, Jibi. Ndeysaan, o woccete ƴeew keesal ngal. Jibi. Naam. Woyo. Ko ni mbaɗɗa? Ay. Woyo, mi weltiima de. Ya. Ran wiide. Ɗum tan e jaɓɓaade ma tan. Walla alaa jaɓɓiima kay. Ɗo kay, sinno tertugal wonno a tertiima. Ko noon. Eyi, mbiɗa yiɗi jewten noon, Binta. Aɗa anndi oɗo muuma gonduɗo e am. Façon teddungal fof waɗani kam. Haade noon Allah waɗi en mi arde e makko kadi min en mbelditii. Njinnoomi ko ɗo e saal he, o wona ɗo. Haa nde Allah waɗi o dañi goɗɗum fof walla haa nde banndiraaɓe makko ngarani mo. Sabu aɗa anndi mi waawaa tan wonde ɗoon mi woppa mo e mbedda. Noon min kaaldi mbimi yo ar o watta waalde ɗo so Allah jaɓi. Teddungal ma o watta waalde ɗo inchallah. Longe. Ko kaalɗaa ko de ko goonga. Kono so a miijiima oɗo saal, aɗa anndi so a dañii koɗo ko ɗo mbaɗtaa. Aha. Eh? Jooni saal batteeɗo koɗo. Holno neɗɗo waawi waaldude heen? Eh? Alaa, ko kanko ko jamma haa jamma tan o waala ɗo, so weeti saal watta wonta saal. Saal waalataake. So ɗum ɓenni, aɗa anndi kanko muuma, omo metti ƴiiƴam. To wonno min mbaddunoo ɗo ena, wonaa majjere ma. Mi fiinoo mo ɗo ena womre, te aɗa anndi muuma woppataa. Hara muuma gasataa. Alaa, oto wi noon. O woppataa. Sabu omo waawi woppude haa njaltaa ɗo ena, omo waawi liprirde mo, omo waawi waɗde mo goɗɗum. Te min noon, on risque mi waawaa ƴeftude ɗum. Kono accu mo tan o waala ɗo e suudu, e saal e Binta. Longel, mbiɗa yiɗi ko welma haa maaya, kono saal o kam, o waawaa waalde heen. Ko ɗum kam njiɗmi anndinde ma. Goonga e ma walla gaañoto? Saal o a woppataa muuma waala ɗo e saal o sababude am Binta. Ha? Njiɗmi anndude taw ko goonga e ma walla gaañoto. Min ɗum tan njiɗmi anndude. Min de ko kaalantumaami ko, mi haalnii ma ɗum, mi gayni. Saal o kam, o waawaa waalde heen hannde, o waawaa waalde heen janngo. Saal ne waale. To meeɗaa yiide saal ne waale. Ha? Kaari, kaari, kaari e joofirde noon, nani. Ko ɗum noon woni ko Amadou wiyata. Aduna fof rewa e am meñ, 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 Amadou, Amadou, nani. Nani, exactement, nani. Eyi. Mbiɗo woni joom galle ma, mi waawa dañde galle konngol. Wiye Amadou reste ɗo. Mi, holno ndeftiranmi ɗo? Mi won, min kay komi joom suudu ma mataw. Mi haalata huunde waɗe. Mi alaa konngol, mi alaa kaalis. Holno mbaɗanmi? Mi yaltat. Te Allah kadi ɗanndi mi yaltat. Te ngol kala nde njaltumi, ngol waɗan bonko gees ma. Min an woni joom, nda tuubam ba, nda. Totta wudere ma nde argaani.